Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe kala to ɓippullo wawi wonde e wonirde salminama juurama yettama manama émission mon foire nalankoɓe avec Martha Linda chaque mercredi 18h à 19h on calminama on juurama on jettama on manama yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe hande ɗon holmo Martha Linda addani mon Martha Linda addani mon ɗo ko ndogmi jaami ha Sénégal gaddami mon Aissata Guelleji holto woni hande suudu men Pinal TV eɗen mbiya Aissata Guelleji bisimilla ma e nder leydi Mali nde calminta bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe oɗo saaha pulaar foof ne darma nde calminta Malinaɓe mi salminmoɓe mi juurimoɓe kamɓe foof suka e mawɗo fof mi salminiɗuɓe ndeysaan mi salmini kadi yontaɓe Malinaɓe mi salmini kadi o debbo ñene jontaɗo gadduɗomi ɗo o Mariata Guissé bisimilla ñene jontaɗo ndeysaan kadi yo Allah accu sababu amin ya rabbal alamina oɗo saaha Mali foni darma caggal Mali foni darma Malinaɓe mbima bisimilla ma ɗo e nder leydi Mali kadi aussi bisimilla ma e télé men télé Pinal TV bani debbo ñene mais Aissata Guelleji haade men fuɗɗude namde men hol Aissata Guelleji haade men nadde histoire Sénégal jimmi ko beddonoɗa min ɗo dande seeɗa aɗa andi Malinaɓe ɗomɗa dande ma nde ha haysa natirano oppaɓe jooɗo kam bismiro Malinaɓe dande seeɗa tan weddo dande ma nde Malinaɓe ne keeɗima oɗo saaha Yamali Sadio kosomi mi Mali Sadio mi siftoran ma bam jontoro siftoran Martha Linda debbo jontaro leeli Mali Sadio fulaɓe Mali Sadio ndeysaan ko wuroma debbo ñen gandiraɗo Martha Linda ndeysaan furataɗi golle maɗa ye Mali Sadio Sénégal dabi golle ma o ko debbo ñeño ndeysaan machallah mi salmini ɓuura fof mi salmini Malinaɓe ndeysaan suka e mawɗo debbo e gorko min mi salmini on ko Mali Sadio ɗo woni Mali Sadio machallah mo jaw gasu no gasande ko min darni ɗum e bandiraɓe musidɓe tedduɓe Aissata Guelleji ko ɗum ɗo o salmini bandiraɓe musidɓe tedduɓe o salmini Malinaɓe kala to mbawi wonde e wonirde Aissata Guelleji ma en naati namde men haade men jokkude jimɗi Aissata Guelleji hono hoore mum holi Aissata Guelleji par ce que Aissata Guelleji Guelleji ɗe ko yettode walla Guelleji ɗe ko hulɗum gelle ɗe wuramen ne heewi Guelleji jalluɓe jeeyaɓe jalluɓe jeeyaɗa wuramen ne heewi Guelleji aɗa so neɗɗo jibinama toon tan min mataw ɗum woni mi nena wonno reedu nde jibinimi ɗum woni garimi mboɗo tami Guelleji garimi mboɗo tami Guelleji ɗum woni ɓe mbi kam Aissata Guelleji kala jibinaɗo toon jokkodirte koye Guelleji ɗum addi Aissata Guellejo kono min mbiɗon ko Aissata Niang Aissata Niang jetteɗɗa Niang jettitimi Niang Ballo machallah ko ɗum addi Guelleje ɗe donc ɗum noon ene tarɗumɗa majjina yimɓe hewɓe yimɓe woɓɓe cikkata Guelleji ɗe noon ko yettode donc Martha Linda wi so yettima plateau o
ma laɓɓitin ɗum aysata gelleji so ɗum dari ɗon aysata gelleji ina tawi ngawlago nder galle par ce que aɗa andi awluɓe hewɓe nan toon jimata poɓɓata tawta ko jinnaɓe mumen jimani poɓɓani gamani mbaɗani ngawlago mais gara Allah addata ɗumen noon tan ne mbaɗa a faami aysata gelleji noon tawi jinnaɓe ne mbaɗa ngawlago walla artan naati hen maanaam taw jinnaɓe mne mbaɗa ngawlago tan min mi gari mi naafi garmi aɗa andi ɓi sondu goñor ndeysan ɓi sondu goñor ɗum de woni hen a tawi a waɗi a wawi mi tawi mi ari mi waɗi min mi ari mi jokkima hen ndeysan ma won jimo ha tampa tawa ana yimata min noon guila mbo won cukalel toskel pijirmi jimol ndeysan hankadi continue ha ndesami ha ndesami Sindio Bamɓe gonmi jokkurmi jimol accami jooɗo eyyi nde woni ha jokkumi jimol accami jooɗo ndeysan joni noon ko wiyami yaltu galle mum joni haɗa men yettade namdal ɗon ngal aɗa andi kam ko ɗum yettima plateau o ɗon koma namneɗa ɗon accami jooɗo ɗo ala namnat ɗon men haɗa men yettade ɗon Aysata gelleji mbiɗa yiiɗi jimana malinaɓe foof oɗo saaha malinaɓe no kuccite ma aduna no huccite ma jimana pulagu pour ɓe ganda Aysata gelleji naati nder leydi Mali dimade ala anyali yo gaina ko dimade ko jabane ma bo fulu kange woni ma bo badare yo ala ko uminande jere uminande walo wodude wolde hatade nanede mariara gise umani adna yo chugolel kayoda nyalande ndeysan fulɓe Mali cuga kundar jungu yitanangu gedal fulɓe Mali ene kani yimede ala ndeysan toroɓe Mali naɓene ne kani yimed yo torodo genario ndeysan segu mario gari joldidine o ruti joldi fereljo ndeysan talgueɗo no ñoro mangorore seygu ene dari condine fecce omo tawi ba kurusie ala hirdene yire Pinal TV ñandone ñalle deftere Pinal yo ala diftiɗe ɗon fo yoyi tugueɗal tabo suugo yo yaami yegiyo ala cukakumaɗar jumu yittanangu gueɗal mare guise ene woodi yimede joɗɗere sise kucciɗɗe woɗeɓe tubakoɓe bonjour yaaju gasiyo ndeysan tubakoɓe merci yaaju gasiyo ala Seydi Sankare yittanima gueɗal oni debbo mo teraki oroji ndeysan
fomo teraki oroji ala orti kumabam sabu satiki pulagu yewan yo ala kosomi yegi mi ala ko mi jaho manina be kolli mi wa dene weliyo ala ala wa dene weli o de belani o de weli wa de belani komi mi wujala muyo ye la yo ye Listen, mashallah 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 merci merci yo suare de yo onibik komari to maro yam ñam jimide mashallah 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 moƴƴi Aissata Guelleji joni noon ko joni tigui rigui garaten e nder émission o ko oɗo woni Aissata Guelleji a neɗɗo mo suuɗaki ɗo e nder leydi Mali e caggal Mali e Sénégal partout ko Sénégal naji mais cikkiɗa ko aduna o foof ha ko monde o nanggui Aissata Guelleji e oppanmi jooɗo ko oppanmi jooɗo addanma nanngude aduna o fof yimɓe fof ganduma hen machallah hande o ha histoire o kam haalama e plateau ji kewɗi heddinoɓe haala ɗo e Pinal TV personnellement ha yiiɓiyankoɓe Pinal TV surtout émission martalinda foyre nalankoɓe oɗo émission wonon ɗo ko nalankoɓe kala ɓi nalanke ɓi pullo jimowo biyowo mbimi e mbiman tuna a wonde o wonirde sa naati ɗo e nder leydi Mali ala saago ma gara e oɗo plateau joni holko kalantuma holko addani men oppanmi jooɗo accami jooɗo addi ɗum ko yangue janumi janum ko yangue Guelleji Birom Demba Dogo wuro Farba Salli Bougal Horkoƴere yangue ngue noon mbayno rengu mon ñalla hirmo ɗarta yangue noon welimi ha ɓurti gonmi jonte tati nde woni ha dokkami pire Bamba ko naajo goto ene resa toon ne wiye Coumba Diop Coumba Sam Bocara itti pire hokkimi ɗo woni premier noon ɗum woyema eyyi lengo pele ndeysa pire o debbo ceɗɗo jeewo bees ɗum woni yangue ngue noon welimi ha ɓurti gonmi jonte tati anda Aissata Guelleji jaɓe jandude ha hiira tan wona toon jonte tati balle cukako ko cukako wonnayma cukako wonno ndeysa gartumi mboɗo jaaƴi ala komi addani ndeysani jettimi gornam gorko wi kam dégage yomi yaltu galle o wima dégage wona ɗo o wi yaltu galle waɗi bone wona ɗum de gawlo wowi seereɓe mbaji donki haalaɓe kaali donki lamɗuɗo haali ronki fo mbaji o sali o wi ɗo e mami yalta galle o ala hen minno gornam mi waɗani répéte aɗa andi jumol salima ko répéte mbatta minno mi waɗani gol répéte ɓe noon fo wajinoɓe nde ƴemowo jabtoɓe laka jettimi ɓalli mum taw ɓolni yesso fof no surki mbimi hande noon ma jabta welaka mbi wona seeremɓe mawɓe mbaji mama a jaɓani lamɓe wuuro mbaji mama a jaɓa mbimi hande noon ma jabta kono tawa welaka nden jettimi ɓalli mum taw ɓolni yesso mbimi accammi jooɗo accammi jooɗo ndeysani bolo mamma accammi jooɗo bamum suka bam accammi jooɗo bamum mammadam accammi jooɗo namdaki wuttemi namdaki wuddere namdaki bulami namdaki sabunde allah jiɗirmami accammi jooɗo mi tampinanima chéri boyam moi je t'aime ayla gornam no ɓuusi mum nder wi jooɗo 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 haɗa gasi nden gornam mbo ɗum woni reedu men ɗo ko Hammadou Thiaw men ɗo ko Siri Thiaw kono perñim nden taw a suwa hen bo goto reedu mi anda ko Hammadou Thiawmi mi anda ko Siri mboɗo ferño yo weltan ndeysan yo weltan donc nden tawa dañani cukako nden mi dañi ko wonno reedu mi anda ko Thiawmi ndeysan wonno premier mom jibingol
ndeysan mi anda ko Siré Thiawmi mi anda ko Hammadi ayim ɗum tan dani mino Allah nangini mbi bammo Siré lam bammo Hammadi Ambor Fonda ndeysan Allah waɗi en suturu dañmi Hammadi ndeysan Hammadi o musidɗo Allah waɗi en suturu dañmi Hammadi kadam nde wonmi en kadi ɓiɗɗo debbo ndeysan yalla wurnu barkina kadi min mi andano kadi ko ɗum ɗon ndeysan ɗum woni no jimmugol ɓuusi mom taw wi jooɗo arno wadde fof mbatte jaleɗe ndeysan ɗum woni mboɗo wondunoɗon e denɗam goto filmi mboɗo sikka vidéo o so filmi o hattinata koye hoore makko nder o sari vidéo waɗi partagé addunaji foof holluma adduɗa hankkadi ne accami jooɗo o won jimnoɗo gorko mum mino mbaɗirnomi tan ko jooɗade somi andinogam e yetto foof aɗen mi yimata mais alhamdulillah alhamdulillah gawlo kadi ko nalanke wonni kam ɓuural kadi ko noon tan eyyi ko ni Allah hoddiri fof hoddira Allah machallah so wonno mbaɗanoɗa sa tikki ana tikki kanko tikki heɓatan ɗo hande ay hano ceereɗa jahan jottoɗa e suudu ma woni hawritani e gorko hay goto andani waɗani jamde gasi donc machallah oppami joɗo machallah donc wona ɗum ko Aissata Guelleje e Sénégal nanima Mali nanima partout nanima e nder ko ganduɗa e oppami jooɗo ko mbeɗa andi a dañi hen ɓuural ha heewi machallah a dañi hen yimɓe mais holko Aissata Guelleje dañi hen ko ɓurɗum welde ɓernde mum mi dañi wallay mi dañi fof to Allah donc holko ɓurɗa dañjan ko jiɗɗa ko jawɗi ɗi walla ko min andede nde e to jimmi ko andede kadi jimmi kadi ko mboɗo maka huuɓere aɗa maha galle to gonmi ɗo mboɗo maka galle ɗum addimi ɗo ni ɓeydi addudemi ɗo e wuure nder leydi Mali eyyi ko galle tan jiɗɗa walla min ko ɗum jiɗɗamade ko suudu ma hoɗorde ma jimmi tan ko coonno o sima coonnomi sima ndeysan yalla ne woni ɗum ha heewa rimɓe moƴƴuɓe ɓen ɗo moƴƴuɓe ɓen ɗo salla jawi ɓe darma e émission Martalinda Aissata Guelleje ari o wi ko woni koye maade donc noon o ari koɗe mallinaɓe ala probléme bisimilla ma onon foof inchallah kadi jontaɓe maɓe inchallahu rabbi e dokkuɗomo oto fof on kadi mbo wulliri ɗum inchallah gorko jontaɗo inchallah eɓe keɗima oɗo saaha salla jaɓi inchallah rabbi maɓe jii message o Aissata Guelleje joni kadi mbiɗa yiiɗi beddonoɗa yimɓe aɗa andi dande made no mbayirɗa wawde yimdini hay goto yiiɗa deƴƴa sa fuɗɗi tan ko jehen tan joni aɗa wawi heure men ɗi puɗɗima yettade wala dalen nde calminta bandiraɓe malinaɓe foof kala ko mbawi wonde wonirde jimaɓe kadi machallah pulago aɗa andi pulago no uura Mali pulago no uula ɗo e nder leydi Mali eɓe keɗima oɗo saaha kadi e nder émission men nde jimataɓe seeɗa kadi adon suoli o sambaji me holko tono wawi ngari gaynako koma kawulule Sankare jamire moɗon sukaɓe malinaɓe komin mi salminiwa debbo e gorko hata sukay mawɗo komin mi salminiwa debbo jarowo jonde debbo ceegowo duule wollere jata e poosam mi salminima holmo waɗini kala mo waɗini suholi o
anda no digaso alagana go no go narani nimsa no go narani nimsa suolio sambani be pura jadi go lema baba ko jadi go lema yo alla jum balema mojina batanema organo dan sagum ogo mariya isa komi misalmini ma ogo martalinda yo alla jum balema organo dan sagum Mashallah, Presido Darjude, ya totele maro, besa moyal tani lofu, ene mangita Darjude, besa rajabi golle mada, ala junu balle mada, suolio, samani be. Temperam gasi ni arrêté le modam besam e boyade ami yatima tele mama go ni boyade ami yatima tele nal TV yatima pinal TV o temperam gasi yantaɓe kewi ɗo waroɓe allah ne kewi ɗo yurmotoɓe ne kewi ɗo nder pinal TV ndeysaan machallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko oɗo wonno Aissata Guelleje kanko woni hande mo bismiɗen ɗo e yewtere men émission on Foire Nalankoɓe so ɗum diri ɗon mami salmin ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke ndeysani guila ñande dimanche ɓennuɗo nde martalinda ene waɗanno ɗo gorko mawɗo goto pour ballal e gandon no pamirton tan o andi ñaw makko kadi o saframa kadi hayso tawi o sellani tafon o woni koye safaruji machallah pulaw ko fof waɗi hen ko ɗum mbiyammi toujours somi wi alhamdoulillahi rabbil alamina mi siftoran pulago ne jogui yurmede pulago ne heewi ballal enen calminen kadi Cheikh Harouna Sankare ko kanko woni premier personne nanɗo kabaru dillere nde o neldi 500 000 temedere ujunere o wi yo gorko mawɗo o safrire alhamdoulillahi rabbil alamina kala ko gorko mawɗo o woyananno kala ko o yilotono o heeɓi ɗum ko ɗum mbimi eɗen mbiya tan yalla junno ha juuta wasa raɓɓiɗde ko wona ɗum ko sallah jaaɓi hande woni anniversaire sernal serna waliyal waliyaɓe soko on woni ceerno Harouna Sankare dono Mariétou mbiɗa wima ya Allah ya Allahu ya barka salatul fatiha kala ko jiɗɗa jiɗanɗa hoorema ko an andi ko Allah andi ɗum yalla newnane ɗum ya rabbi ya ko balluɗa miskineɓe ya ko balluɗa pulagu ya Allah ya Allahu ya ko balluɗa woyoɓe e diroɓe e wonɓe dartude ko ñaami e ko jaari Cheikh Harouna Sankare ina waɗira Allah ne waɗira saabu Allah kala ko waɗi ko martalinda yi ko hakkude ɓe Allah kalden waɗira ko saabu Allah sa a looti kadi ñeñɓe ma mbiɗa ñeñɓe ma yo jiye jiiɗa awluɓe ma yo jiye mbiɗa ko leñol ma yo yiye amin jarnoma kadi ala e ma ko hoorema gadiɗa yidde ko hoorema gadiɗa teddinde nde teddinɗa ñeñɓe ko hoorema gadiɗa yidde nde gonɗa jurmotoɗo miskineɓe e woyoɓe ɓe cellani hôpital uji min mbima ya Allah ya Allah ya jogor ɗum jaam yalla wallita doole ya Allah ko Allah tan wawi andude ko jiɗɗa ko jiɗanɗa hoorema yalla newnan ɗum alhamdulillah so ɗum diri ɗon kadi aussi ma en dok jehen toon to laddiyankoɓe men wonɓe toon to France ha toon to e kala to ɓi pullo wawi wonde wonirde ko limto juuma caggal leyɗele men surtout Europe kami Amérique naɓe foof ne calmina ɗo e émission martalinda hen mono fof waɗi hen ko wawi hay woɗɓe hen duwawɓe foof ene calmina mijitani pulago ko ɗum mbimon pulago se en ndendini ɓerɗe men en ndendini juuɗe men tan en gonan neɗɗo goto
mais se mbino ɓerɗe jaɓani mundude hayso guite e kumuɗe e koyɗe nangodiri so ɓerɗe ɗe jaɓani toujours e ɓedden tan ko tardude ɓedden tan ko amde ɓedden tan ko hettude caggal mais leñol ngol ha joni mbiyeten ko yalla junno ha juuta wasa raɓɓidde enen foof oɗon calmina e peewal e keewal nde bismoto ɗon kadi ha joni Aissata Guelleji ɗo e nder leydi Mali Aissata Guelleji nde dimata dernièrement morceau waktuji men ɗi keedi eɗen gudda hokku marinaɓe Baye Baye dokka Pinal TV Baye Baye air men heedi oɗo ko jarigam ogo jeewo ali woyam ko jungo jeybanini fofirde ali woyam gawomo ñagaki caliɗo hulayade hulayade mambay hulayade dono baydi kodda o dono ka jambay mimiyani wono mara sewro weli ko namdore jari geɓe mambay go jarigi noon layade hulayade gawlagu hulayade jamaɗo martalinda jombajo martalinda ko rimɓe guitanima gueɗal ma wulanani fo weltoraɓe mambay gawlo nawiray jopara nawiray no kongo welno ko jewma andiɗo kongo welno mambay gawlo andi gorgilaɓe keɓi ko yummiraɓe keɓi laddema bonani hulayade hulayade cukalel aliw jungo jeybanini fofirde aliwoyam machallah jiɗɗa waɗe
hulayade gardone hawni ko ana habarani gardo hulayade hulayade gardo hulayade jibinde koɗo weɓani ƴewno nan me mali yettimi galle moɗon yettimi galle moɗon ana artirani yesoma fo nene meɗen ma mbayi gawlo machallah o ko jikkugoro jogi hulayade hulayade ma mbay hulayade machallah machallah aɗa jippo pasoma ƴeew jappoɓa so ɓooyi artira yeeso ha ɗum fof ne hen machallah fonene machallah bandiraɓe yartiyeso o mara watta o kono de ɓooyi mama mbay wiyan noon je joɓajam nino hoorem ha joɓajo Aliou Kodda e woni bi katte Mamadou Mbaye kañumne salminama yettama guila ɗo ha Sénégal Sénégal naaɓe ko ɗum mbimi moon min martalinda neɗɗo ƴimmota ko Sénégal ara ɗo e nder leydi Mali mi bona e mum walla mi masko ɗum par ce que ko Sénégal fof wi martalinda hande e métro so ɓe mbino ko non par ce que kamɓe gadi wadde kam valorisé kala malinajo jiiɗo kam yiɗi kam horsini kam yi ko Sénégal naaɓe gadi ɓamtude martalinda ɗum noon ko ɓamdude Ibou Kane en ha yettoyi alhamdoulillahi rabbil alamina Nikkil Niang Baba Baydi Mal mi yejjitta hay goto ko limti juuma kala artiste gonɗo e nder leydi Sénégal wi martalinda kala ceerno gonɗo nder leydi Sénégal wi martalinda min so won natoɓe nder leydi Sénégal nodde ceernayɓe nodde artisteɓe ɓe ɓamata téléphone ngaji mabɓe mais min soɓe jiimi jippima e leydi Sénégal kamɓe noddata kam ñanden mi yeehi Sénégal mbiɗe mooro e morannoɗo kam o soko on woni jeewo ceernam jeewo ceerno kello mo moora kam omo moora kam o ñalli heɗade Baba Baydi Mal guila subaka ha Allah sara min ande ka fansi Baba Baydi Mal noddumi Baba noon taw mi numéro koye répondere mbindumumo message mbimi se martalinda mbeɗen Dakar téléphone o no jooɗi dow lesso makko ɗo mbeɗe salligino téléphone o sonno tawi ko Baba Mal o wi wona gonga o wi an Baba Mal noddata martalinda mbimi o wi ndeka wona neɗɗo o wi wona neɗɗo gonmi e morde ɗo kaldume e Baba Baydi Mal wi martade garɗa fotata ko Sénégal ne wuuli a dogata koota machallah guila nde natmi guila ñenen natmi Sénégal watti somi naati Sénégal mi noddata Baba Mal kala nde natmi Sénégal omo jogani kam 150 000 ujunnaji capan joyyi ɗum ko kala voyage am ko ɗum waɗi satuji mi yaha Sénégal ham yalta mi haalnatamo mi ari Baba Mal chaque fois waɗa amin encouragé e réseau ko ɓammi yaade Sénégal hande noon mi yanimo Sénégal min jiidu ko Mali émission ngaji e makko ko Mali waɗi min meeɗa yiidude Sénégal taf par ce que kala nde garmi Sénégal tata komo Londres so tawi o ala Londres tata ko dawɗo o bismoto kam o rokkan kam o waɗana kam o waɗa kam encouragé e téléphone dani leñol mbeɗe wima Seydi Mal yalla yoɓ irima mo yarani deɓele tikkalaɗe joofa ndeysani layno woodi ko hono makko min gona e yilade e nder leñol he so hono Baba Mal en so keeɓe leñol e minen sukaɓe min ganata minen animateur uji min ganata sukaɓe yimoɓe kadi gamata par ce que kala gonɗo nalanke e nder leydi e less duule bamen Adama tawi ka haal pular Baba Mal ne joganima teddugal ene joganma tottudema courage ya waɗ ya ɓeydu wadde par ce que ko leñol ngol haɓani mbiɗe wiyamo Seydi Mal min kam min personnellement mi wawa jiddemo ko waɗani kam ko hoto Allah waɗa fisriŋalle e yesso Baba Baydi Mal e caggal makko ene wondi kadi ene fawi kadi e yidde Nikkil Niang so ɗum diri ɗon kadi mi wiya Nikkil ko neɗɗo fotata darnade banum debbo ko o darnima kam ɗum Sénégal haw yettini kam sernaɓe waliyaɓe tikkatono defte mo jo Allah soko on woni Seydou Nour Tall asata galleji so tawi Allah ne tikkanma so tawi aɗa heewi bonande
sa yettima galle sernal serna wali waliyaɓe dara halayɓe Allah yafatoma dara halayɓe sa naati demar galle sed nour Allah momtan bakka walla mbiya paate galo sabi ɗum omo welde Allah omo welde no laaɗo sa naati galle makko ko la ilaha illallah muhammadou rasulullah nanta ɗon ñande jettimi galle makko nde o wi kam denɗi o wi so suka so maabo debbo walla maabo ina yaare duuɓi ɗiɗi so tawi helifa e nder galle mum ɓe jiɗɗi par ce que ko woni hakkude men koko Allah waɗi ɗum hakkude maabo kañum e calcalo ko ɗum woni gardel teddugal ngal ɗiɗiɓal ngal o wi demdi aɗa nder gaɗɗiɗi waɗɗima ɗo o wi ñaam ha kaara juula tata ɓengel lalɗa ɗanoɗa woye hunde fawakima ɗo sana ɗum ko ɗum mbimi Sénégal naaɓe min somi yiɗani mon tan ko goɗɗum gontanmi aɗa andimo bamaranko o mbiyata walla ñumanɗo mali e suba kadi gontanmi ko sukuña par ce que Sénégal naaɓe ɓamti kam ɓe jiiɗi kam ɓe korsini kam ɓe totti kam teddugal heddi komi yoɓaɓe teddugal ngal mbeɗo wiya so Aissata Guelleji naati ɗo e nder leydi Mali wawata yaltude ɗo taw mi jarnaki Sénégal naaɓe mi salminani Sénégal naaɓe so nani martalinda oɗon jeeya hen par ce que temedere bani aade ko ma yi kam réseau he soyni kam temedere neɗɗo kadi ɗo e nder leydi Mali ɓe cikkuno kom Sénégal naajo waɗi ɗum ko Sénégal naaɓe jaaɓi ɗum mbeɗo wiya moon bonani to martalinda yalti ɗo ko ɗon tan mi salmini on mi juurima on mi ñaganima on Allah moƴƴere jaam e kisal e janka Allah e mon ko Aissata Guelleji jogani mon ɗo hande yewtani mon yimani malnaɓe ko malnaɓe foof ndende Aissata Guelleji so ɗum diri mi wiya moon assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh enen gongol émission e inchallahu rabbi on beltanama merci